weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to kay hayɗi to siiwe to kundela to magama to fimbu to waali to kaƴela zacharia to jareɓe to wompu to melga to buruji ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Idrissa Diallo to Boutanda ha to galle ceerno Oumar Abdoulaye Dounia to ñomele ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabruji men to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie koninkoɓe halfinaɓe ko fati en nden kay kisal maaje kaddeɗe leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe paabima laana jonnunoka fodde 124 clandestin to leydi Sénégal ma jaaha to région de Matam noon e nder sukaɓe ɗaminiɓe wadde kawguela hikka kay guila ko fati e kawguela CFEE teskama hen tigui fodde ujunnaje 3.991 élève ngala kayida juddu 1.968 kadi fodɓe wadde kawguela BFM marani kayitaji mumen juddu to leydi Mali général Azimi Goïta ko hoorejo leydi ndi talata hanki o bismima namdo makko sehil makko mo hoorejo leydi Benin biteɗo Romiyalda Waddani to leydi Nigéria ko rafi kolora tawte toon ko famdi kala fodde 50 neɗɗo puɗɗima wasde hen pittali men kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habruji men jolam jaɓeri ma en jaaha to Moyen-Orient to leydi Iran to leydi Pakistan bisimilla moni ketki hotodirte joni penen pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu binde laaɓade leɗɗe jaadendu ɓala walla danwal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy Allah luɓrimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol omo safra rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam site rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Djiby Sy ne yawrat ɓen worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koyemen jippiɓe leece kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe mbiyete ko muuɗa hirda noon a ƴettat ɗum joni moosa nofuru e nofuru ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listihar ko inde ma inde nene ma kalantamo o haala ko woni nder ɓerde ma ha cikka ko toon hooɗi ceerno Djiby Sy noon listihar waɗirte ko 2000 francs woni 4 haalis franc CFA kala jiɗɗo wadde nedde listihar noon mbiɗen ko inde ma inde nene ma dokkatamo neldamo 2000 francs e numéro makko weeva walla numéro orange money numéro makko noon 78 128 35 98 so tawi noon jiɗɗa ko jokkodirde e ceerno Djiby Sy to banggue WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie o jogui mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo kalten mo tawi to Wourossogui noon so tawi ari ha yaltirde Wourossogui dernier station lawol faade Nabadji so tawi a daari banggue ma ñamoma soyno ceerno Djiby Sy walla so tawi a noddimo e téléphone tawi ko appel mbatta ko 78 128 35 98 so tawi noon jiɗɗa noddemo koye WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usule pewnaɗe bawɗe neldede e kala leydi e kala continent ceerno Djiby Sy so tawi on pamodiri dendagal leydi mbawɗa wonde continent mbawɗa wonde so tawi on pamodiri ma GPS addana leɗɗe ma ha e juuɗe ma ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ceerno Djiby Sy ko malaɗo wune konne wiɗo sanne
badden danɗo faade ceerno Djiby Sy. an jambitowo oɗo henna ñaw jaada ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde endam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkore dinnooro ari ko wallude en e safrude en haa moni kala yiito heen hoore muɗuma ɓen jokkondirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitime en koye maɓɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah. gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala. sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma. Kettude kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone alarba sappo lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi jeegom habruji mon e demgal Pulaar e sowte ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosoje ko meni men sehi men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie keɗoɗen to leydi pudortoɗen to leydi Mauritanie noon halfinaɓe ko fate ɓetuji weeyo ɓe kolliri tigui wonde guure kewɗe kay tawateɗe nder ɗiɗo région ngaji ɗi jogorɗe limtude mbawi tigui hebde toɓoji mumen hano hannirta ni ɗin région ngaji noon woni Hoddela Charqi e Hoddela Garbi e région de Asaba wondude e région de Guidima kala ɓe mbawi hebde toɓoji mabɓe kay tawi ko toɓoji ngatemare ɗum noon ko tuggui altine kay fayi talata hanki o so tawi ko toon to Hoddela Charqi noon to wuuro witengo awjo noon awje jembro ɓe mbawi hebde capantati millimètre so tawi ko wuuro witengo El Ribat heeɓi ko 7 millimètre wuuro witengo Amrouge ɓe keeɓi nogas e ɗiɗi millimètre wuuro witengo RBA ɓen keeɓi ko capanɗe nayyi e nayyi millimètre wuuro witengo Fasala heeɓi ko millimètre uji sappo so tawi ko Timbedra heeɓi ko millimètre uji jeegom Haasi Wula Haadi heeɓi ko sappo joyi millimètre so tawi ko wuuro witengo Brisfela ɓen keeɓi ko millimètre uji jeetati wuuro witengo Dida Gueli heeɓi ko sappo e tati millimètre so tawi koto région de Asaba noon kanko sa heeɓi ko sappo e jeegom millimètre
wuro witengo karla buri hebi ko 3 mm wula limina walla wuladu limina be hebi 4 mm wuro witengo sani ko 4 mm wuro geru hebi ko millimetre uji 5 so tawi ko kifa ko millimetre 5 barke wala hebi ko millimetre uji 2 so tawi ko nder région de Guidi maka nona butanda wuro butanda tibi hebi tigi ƴewade timmude no fewi sabu keɓi 7 mm buruji kañum heeɓi ko 4 mm wuro witengo sobu wendo heeɓi ko 3 mm jaali gel walla mbiyen wuro witengo jagili heeɓi ko 3 mm wuro witengo tumbu ɓen keeɓi ko 25 mm wuro witengo esnigui vulani ɓe keeɓi ko 22 mm so tawi ko wuro witengo kuuri ɓe keeɓi ko millimétre uji 20 ela jiddada ɓe keeɓi ko millimétre uji 20 vitesse a ko 19 mm heeɓi liraji heeɓi ko 15 mm kumba ndaw heeɓi ko 15 mm el islam heeɓi ko millimétre uji 10 bata heeɓi ko millimétre uji 10 e guure goɗɗe kadi kewɗe mbawi tigui hebde toɓeji men hano hannirta ni eɗen ñaago Allah tan ya taw ɗum ko ndiyam belɗam eɗen ñaago Allah kadi nde Allah rokkata hen ndiyam tawi ko keƴowamme meɗen allahumma amina ha joni ko gendi Mauritanie keddoɗen catala darniɓe kay ko fati rewidade e haɓade kay ko fati ustugol accident ji e nder gendi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde windetama kay e dow laabi leydi Mauritanie windetama accident ji kay e nder ɗin accident ji tawa koɗe jiida ciirola yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen ñande altine ɓennuɗo o accident gadan noon wonno tigui koye dow lawol bitengol Hammed wula yengien ko camion goto kañum firi toon moto yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men accident goɗɗo o noon koye nder Tafrak Zena neɗɗo goto wasi hen fittandu muɗum so tawi ko noon ko tawi noon ko accident goɗɗo o so tawi ko mayɗo nayaɓo o on noon ko tigui on halki koye accident e dow lawol ak juge ensemble noon pour réduire les accidents woni catal darniɓe ko fati ustugol accident ji nder leydi he ɓe erima joom otoji e dognoɓe otoji ɗi kala e chauffeur ɓe ɓe mbaɗa tigui ɓeydata tigui wattude e hakkillaji men ɓe mbaɗa kadi respecté code de la route beele kay ɗiɗo accident ji ne mbawa ustade e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen dardiɓe halfinaɓe ko fati e nden ka ekisal maje kadde Mauritanie woni ko wiyete les garde code de Mauritanie ɓe paabima kadi 120 clandestin tawi ko ɗanniyankoɓe ɗanne suuɗe ɗum e nder maje kadde e falde nuamma bande no hangara noon ko talata hanki o jeenayyi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e 26 laana kanonoɓe kolliri ko ummorno ko Banjul lamorgo leydi Gambie ko gila noon ɗiɗi lewru juin ko gila nden kay ɓe ummino toon to Banjul laana ka wonno koye ndiyam kada wonno tigui koye ndiyam ko yimɓe hewɓe noon tawi kadi koɓe jiida nationalité ji kañumen gonno e ka ɗon laana e nder 120 ɓe noon hen 50 ko Gambie naɓe 49 ko Sénégal naɓe 15 ko Mali naɓe jeegomo ko Guinée naɓe e joyo ko Côte d'Ivoire naɓe goto ko Burkina Faso naɓe e nder ɓeɓɓe kadi e nder ɓen 120 hen jeetato ko rewɓe 11 ko kurkaji tokosi woni ko witede mineur nden noon ɓeɗo garde code mbawi fabadeɓe kay ko ɗon kay ɓe gaddaniɓe tigui guura guila e ñamde e yarde kala e safruji gadani ɓe mbawi rokkudeɓe wonande kay fodɓe hebde ɗiɗon safruji e nder ɗeɗo balɗe tan noon siftinde on wonde kene ɓuura ujunere e 100 clandestin woni tigui ɓe garde code faabi e nder maaje kadde kay leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen le sous-secrétaire général fedde gotago windere nde loni woni tawa ko chargé des opérations de maintien de la paix on woni biteɗo Jean Pierre Lacroix omo tawi tigui e jillu makko gollal e nder leydi Mauritanie o fuɗɗiri jonde makko noon e joddade laamu Mauritanie o fuɗɗiri jonde makko noon idi joddade kay koye jagolgal kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele woni ministre des affaires étrangères on woni Mohamed Salem Wula Merzouga ɓe jewtidi ko heewi noon e mbadi ɓeydugol kay jokkodiral hakkude leydi Mauritanie e fedde gotago windere nde Nations Unies ɓe mbawi tigui yewtide ko heewi kay ɓe jewtidi ko heewi noon ko fati kay intérêt commun surtout noon dossier tawi ko dossier ji régionaux et internationaux kala ɓe mbawi yewtide hen ko fati kadi opération de maintien de la paix woni ko laafaji mbulaji leyɗele neddoje laafaji mbulaji e kala saaha e nokkuji kay no jaam artiri toon saabu kay leydi Mauritanie yatirani hen caggal saabu eɗo saaha mo kalten leydi Mauritanie jogui dadi mum hewɓe no fewi e mbadi laafaji mbulaji nan nelda toon to Centrafrique tawi tigui koye mbadi maintien de la paix woni tigui e mbadi laafaji mbulaji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen brigade mobile mo
gendarmerie nationale ɓe Rosso ɓe teeɓima e dow lawol hakkude Nouakchott faade tiguinte quantité kewɗo no fewi tawi ko drogue mo inde cannabis ɓe tawi ɗum noon kene mofta tigui ene suuda tigui e nder sabara e nder suuda e nder sabara tawi tigui jeeyi ɗum ko koɗo mo jeeyaka e nder leydi heɓe tawde kadi poɗɗe kewɗe ɗaynoje poɗɗe ɗe yimɓe kutorto tawi poɗɗe pharmacie ngaji ɗe yimɓe hewɓe kutorto oɗo saaha joni gam mandilde hutorade ɗum no drogue ni tawama e makko o watta mono noon o waɗama tawe juuɗe laamu kay ma o rewne lawol enquête kadi jaaƴo udditama hen beele en ande kay so tawi wala complice aji makko ɓe o gollitto so nummima toon to ko ɗon taccirten payen to leydi Sénégal Aminata Mbengue Ndiaye kañum woni koolaɗo kuuɓal landa PS woni tigui secrétaire général PS noon woni parti socialiste o noddi batu noon tawi ko batu kurtidingu woni ko wiyete assemblée générale tawi o noddi nguna batu noon ko ɓeɗon les secrétaires généraux ji de coordination batu ngu noon o noddi ɗum ko ñande 13 lewru juin 2026 ndu gonɗen ndu to maison du parti Léopold Sédar Senghor to Dakar yidde mabɓe noon ko ñastade kay landa ka e nder noon e nder noddaɓe noon tawi hen président ji des unions régionales wondude responsable uji région noon wondude mouvement ji national des jeunesse socialiste wondude représentant ji mouvement des élèves et étudiants socialistes et du conseil consultatif et des sages e waɗɓe kala mbawi noddede kay nde mbawata nottitade e nguɗona mbatu Aminata Mbengue Ndiaye noon o erima dendagal PS naɓe kala kay nde ɓe notitto e nguɗo batu ñande asetta 13 lewru juin 2026 ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Serigne Abdou Laha Mbacké ko jaggal wonno ko neɗɗo mawɗo wonno kay e landa APR woni alliance pour la république ko landa Macky Sall o wonno ko hen jeeyano noon o holliri kay wonde oɗo saaha joni o yalti ha laaɓi e APR o tawtoyi tigui o yalti ha laaɓi o gui APR noon o tawtoyi Pastef noon o tawtoyi tigui ko Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi o tafi mouvement makko kadi politique o inniri ɗum tigui ko anda dolel Diomaye anda doley Diomaye o erima noon kala kay gonduɗe e makko e jaaduɗe makko e gonɗo caggal makko kamɓe kala ndeɓe keedata caggal Bassirou Diomaye Faye ɓe mbawa tigui o holliri noon wonde tigui ɓe mbawa wadde soutenir Bassirou Diomaye Faye e walludemo kay e sufgoji paari 2029 beele kay Bassirou Diomaye Faye ene wawa hebde ko wiyete deuxiéme mandat ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeen ha toon to weeli ngara noon ko jamguel ƴiwonde woni ko mbiyeten Manago kañum tigui yooɓi toon fittandu sagata gorko goto tawi ko étudiant mo duuɓi 23 toon to weeli ngara e nder leegal bitegal Thiam King noon e saaha kay wuuro ngo wonno tigui ɗum noon koye saaha kay wuuro ngo wonno ƴiwonde mawde no fewi e saaha wuuro ngo wonno e ƴiwonde mawde no fewi ɗum noon ko ñande altine 6 lewru juin 2026 omo wiyetno kanko joltuɗo aduna noon mo jamguel ƴiwonde walla mbiyanmo Manago yooɓi fittandu mum omo wiyetno Issa Diallo omo wiya tigui Issa Diallo tan o noon waɗi mbiɗen ko sanga 23 heures woni 11 heures jamma diwan weeli ngara naɓe noon ceerani e namdade kala saaha erade laamu ngu kay nde waɗantaɓe kala saaha ndungu nde waɗantaɓe ko wiyete paratonnerre beele ene teska kay saabu ene teska kala ndungu yimɓe hewɓe ɗe mbasa pittali men tawi ko Manago yoɓoto pittali men ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen hoorejo leydi Benin cuɓaɗo kay ko ɓooyani ardina leydi ndi on woni ɗo mi yalda wadde ni omo tawetno e jillu makko talata hanki o 9 lewru juin e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal o yeehi toon noon o yetti toon noon ko sanga 10 heures ko jillu noon tawi ko jillu cihlagal ko jillu kadi gollal ko jillu ngu noon ko yidde ɓeydu kay jokkodiral moƴƴal hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi landa makko juuri noon ko sanga 10 heures woni 10 heures subaka to aéroport militaire Léopold Sédar Senghor o tawi kayne ari jaɓɓademo sehillo makko nanɗo makko o woni Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal noon jaɓɓimo ɓe mbawi joɗade seeɗa kay to salon d'honneur e nder bowal laaɗe diwaji ngal ɓe kucciti tigui ɓe kuccidiri ɓe mbawi yewtidde seeɗa kay ko adi koɓe ɓenna toon to galle lamorgo toon ɗon ɓe ƴettima toon noon ɓe jewtidi toon ko heewi kay ko fate yidde ɓeydude jokkodiral to banggue diplomatie to banggue commerce to banggue fannuji kala hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha toon to Daara Jolof population Daara Jolof naaɓe
noon en tawi tigi sunare mawde no feewi jaltugol aduna mennoɗo wonde maire mabɓe biyetenoɗo Papa Aliouna Sarr noon o yaltiri ko duuɓi jeeɗiɗi ɗiɗo duuɓi kala noon oɗo saaha kala noon o wonano karɗo cellal o wonno tigi koye sippirde rafi o ko rafi noon yoɓimo ko kanko wonno noon ɗiɗaɓo ɗi maire ɗiɗaɓo kay wuuro caggal kanko maire ɗiɗaɓo deuxiéme maire Diara Jolof ko kanko wonno ko tigi ɗum wonno ko hitande ujunnaje ɗiɗi e jeenayyi woni 2009 ha 2014 ko kikiɗe hande noon o wirete toon to Daara Jolof to wuuro mabɓe ɗen mbi tan nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina habruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jen ha toon to région de Matam e nder ndeɗo hitande tawi ko hitande scolaire 2025-2026 académie tigui ko waɗi tigui recensé ɓe recensé kay taw ko waɗoɓe kawguel e nder fande e nder région de Matam 1,5 candidat tawi ko winditiɓe waɗoɓe guel ɗo kawguel biteguel CFEE woni tigui certificat de fin d'étude élémentaire tawi tigui woni kawguel ummade école fondamentale faade collége guel ɗon kawguel noon ɓe mbaɗata guel tigui ɓeɗon 1,5 ɗiɗo ɓe peccete tigui koye nder 200 centre d' examen e wondude kadi so tawi noon ko ɓen waɗoɓe BFM ɓen ko 594 candidat waɗoɓe brevet woni BFM ɓe pecca noon ɓen pecca ko nder 68 centre e 5 noon e 23 candidat ɗum noon ko waɗoɓe baccalauréat ɓen noon ko nder 25 centre probléme noon ɓurɗo teskede kay e nder fande Matam kay nder région de Matam kay ko ɓeɗo waɗoɓe kawguel hewɓe mabɓe tigui marani kayitaji mum jibinande woni kayit juddu walla mbiyen acte de naissance saabu kay 391 élève e nder fodɓe wadde guel ɗo kawguel CFEE ngala tigui kayit mumen juddu ngala acte de naissance so tawi ko fodɓe wadde brevet ɓe BFM ɓe 199 neɗɗo kay ngala marani on kayit juddu foof so rentini ɓeɗo foof ɓe ngala kayitaji juddu taw ko waɗoɓe kawguel hitande hikka nde ɓe kawra ujunnaje 3,399 waɗoɓe kawguel e nder région de Matam tawi koɓe ngara e nder région Matam goto tawi koɓe ngala kayitaji mumen jibinande woni kala kayitaji juddu caɗele ɗe noon ɓuuri tigui hewde kay ɓe ɓuuri teskede koto IEF mo Matam saabu toon tan ko 1,5 candidat taw ko waɗoɓe CFEE ɓe ngala wondude 1,149 candidat BFM ɓe ngala kayitaji rewi hen noon ko ɓen tawateɓe to IEF ɓe Kanela ɓen noon ko 1,150 candidat waɗoɓe CFEE wondude 27 candidat waɗoɓe BFM ɓe ngala kayitaji jibinande rewi hen noon kadi ari troisiéme noon ko ɓeɗo witeɓe IEF mo Raneru toon noon ko 1,290 e jeegomo candidat waɗoɓe CEF ɓe ngala kayitaji wondude 23 candidat BFM ɓe ngala kayit jibinande woni kayit juddu laamu ngu noon holliri kamɓe kala wasde jogade kayitaji kayit juddu yiiɗa tigui ɓe mbaɗa année scolaire mabɓe ha yettoɗoɓe kadi wadde kawguel ma laamu ngu ɗaccu kay ɓe mbaɗa kawguel mabɓe woni examen ji ɗi hano hannirta ni kono noon ɓe eri jinnaɓe surtout kay nde mbawata darade kay cukalel wawa jogade joɗade duuɓi poɗɗi ni walla jogo jangga année scolaire ha timma tawa ala kayitaji ko gueɗe ɗe yimɓe poti salade yimɓe poti darade kay kala ɓiɗɗo jibinaɗo ene foti jogade kayitaji mum tawa kadi ko devoir walla ko droit jinnaɗo mum devoir jinnaɗo mum wallude on suka ha heeɓa kayitaji hano hannirta ni ha joni kabruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen uddirtana kabruji men nder leydi Sénégal ko yaade ha toon to wuuro teddugo Madina Gounass jabɓuɗen Amadou Samba Lo caggal nde teska toɓoji kewɗi ndiyam jippima toon Amadou Samba Lo assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Haali Abouba mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe tiraaɓe Weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe alnidinma Haali Abouba kabruji men ɗo e wuuro tittongo Madina Gounass jamma altine canki o ene weeta talata hanki ko ndiyam kewɗo machallah ƴewonde mawde waɗi yaltude hendu toɓi guila tan jamma altino ha wiye talata o hayde 8 heures muɗum ha 9 heures subaka alhamdulillah rabbil alamin ndiyam ɗam arino moƴƴi beddaji ɗi machallah kewi ndiyam kono kadi guese ɗe kadi leppine moƴƴi e oɗo saaha kalten hankkadi kadi jiɗɗo awde guesa muɗum ene wawi awde taw caɗele goto ngala hen hayni oɗo alarba mo kalten Haali Abouba to finance subaka o wawi kadi tabde ndiyam no moƴƴi yantege ndiyam hankiɗam Haali Abouba ɗum saabino oɗo saaha
kala mo jiɗa beddaji ɗi sartaji ɗi otoji moto ɗi fof nan jolni han kadi husinaji non kadi ko jambe e jaale e cakade ɓe hen nene coppa ɓe hen kadi ene gawa ɓe kadi ene kuusa alhamdulillah han kadi ndungu ngu naati no moƴƴi ndungu juumen ala gaƴum alhamdulillah men haali awba oɗo arsette jawtuɗo waɗanoma dawol mawgol towde guesa ceerno halifen ceerno jamata tian mbiya gam firtude guesa ba koye dawol gotol bandiraɓe kala gari no moƴƴi gaare keewal e peewal guure saraji ɗi ha wurgo kala wadde ko dawol gotol fitta haalaɓe woni welta kala e bandiraɓe beltima hen ha hannirta ni ko ɗum saabi oɗo saaha gaweje ɗe jaltinama wona makkari ɗi wona maaro ko wona guerte ɗe hankkadi kala gawannoɗo hankkadi guesa muɗum yaltini gam ƴewde to tolni banggue awdi mofta noon ɗi ɓe kadi ene ke peeƴa guerte gam fewjude awdi mum ɓe hen kadi ene jaltina gueɗumen kala ko fate hankkadi natande guese ɗe timmi ha joni haali awba ko musidɗo Amadou Samba Lo Madina Gounass feede weltare TV weltare ɓe fulɓe ɗiɗi ma haali awba Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi eɗen ñaago Allah tan yo ɗum won ndiyam belɗam Allah moƴƴina ndungu ngu gawri dañe ha heewa jawdi kadi guttuli mumen ummo hano hannirta ni habaruji men ɗemgal Pulaar se nommima to Madina Gounass woɗɗani leydi Mali koto Mali paaɗena hono général Assimi Goïta kañum woni hoorejo leydi Mali o jaɓɓima talata hanki o sehila makko hoorejo leydi Benin on woni romi yalda waɗani ɗum ko talata hanki jeenayi lewru juin 2026 tawi ko garɗo toon noon e mbadi jillu cehilagal tawi kadi ko jillu gollal nden noon nden o jaɓɓama noon to boowal laaɗe diwoje ngal tigui Modibo Keita caggal ɗum noon ɓe jabani to Palais Koulouba ko to Palais Koulouba noon ko toon tigui ardiɓe leydi ɗiɗi ɓe kuccodiri délégation ngaji mabɓe kamɓe ɗiɗo foof délégation ngaji ɗi kuccodiri ɓe jewtidi ko heewi kay ko fate yidde ɓeydude jokkodiral moƴƴal e ñastade cehilagal hakkude leydi ɗiɗi ɓe jewtidi noon e fannuji kewɗi no fewi guila e fannu faggudu ha ko fate julagu woni commerce e pinal kala ɓe mbawi yewtide ɗon gam yidde ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗe ɗiɗi romi yalda waɗani noon holliri weltare mum mawde no fewi e madinaɓe ɗo ndiɗorno e jaɓɓungal caggal ngal ɗo jaɓɓungal e teddugal ɓe mbaɗinimo toon caggal ɗum noon o bismima hono Assimi Goïta nde wawa tigui arde wadde jillu mum toon to leydi Benin o ñaguima o bismima ɗum Assimi Goïta kadi rokkimo fodore wonde tigui ma ar toon galle lamorgo noon suwa haalde kay mane ngun jillu ɗamini wadde kono kam hoorejo leydi Mali waɗimo tigui fodore wonde ma wanmo jillu siftinde on noon oɗo tigui hono biyeteɗo Romi Yalda waɗani cuɓaɗo kay ardina leydi Benin ko ɓoyani ko guila kay o suuɓa o mona tigui habɓi paɗe makko ha tiiɗi e yaade dendagal leyɗele koddiɗe kala gam yidde ɓeydude jokkodiral ha tengti noon e hakkude mabɓe leydi Niger saabu kay keerol hakkude leyɗele ɗiɗi keerol ngol koko udduno oɗo saaha kala noon yidde makko noon ko wawde kay jokkodirde surtout e ɗeɗo leyɗe tawi ko leyɗe jeeyaɗe alliance des états du Sahel tawi kadi ko leyɗe ɗe ngala maayo gueji ɗi ngala port mbeɗa tigui jokkodiral to banggue port conteneur uji mabɓe marchandise uji mabɓe kay ene mbawa tigui urude ɗon to leydi Benin ko hunde wande fayida wonande leyɗe Benin e wonande ɗeɗon leyɗele kala ha joni habruji men ɗemgal Pulaar CICR ko comité international des croix rouge ɓe gaddi ballal mabɓe paydirgal no fewi faade miskineɓe faade kadi e ɓeɗon boominoɓe ko fati kay janguji tagui tako ɗuɗoyi en sécurité tawateɗo e nder leydi he CICR noon ina adda e kala saaha guila e safruji kay ha gueɗe ñameteɗe kala wallude e yimɓe kay e ɓen wiyeteɓe rescapé wondude e doga moltuyo en ɓe kolliri noon ɓe dokkiri fodde ujunnaji jeeɗiɗi e ngal yidde wallude yimɓe noon ɓe mbawi tigui hasse kamɓe biteɓe CICR ɓe mbawi rokkidde ujunnaji jeeɗiɗi litre gasoil ɓe dokki ɗum ko hôpital régional de Mopti mbeɗen wawa tigui ɓeydude gollude e golle mum ɓe itti kadi ujunere ɓe mbawi kadi ittude ujunere litre ɓe mbawi rokkude centre ujunnaji jeeɗiɗi litre ɗum ko hôpital mo Mopti ujunere litre ɓe mbawi tigui rokkude oɗo centre d' appareillage orthopédie ɓe mbawi kadi rokkude ujunnaji ɗiɗi litre gasoil hôpital mo Gao to Mopti kadi ɓe mbawi rokkidde toon fodde temedere famille keeɓi kay guura tawi ko doga moltu en tawateɓe hakkude wuuro witego kori e to wiyete Sévaré e balle kewɗe goɗɗe kay mbaɗama tawi ko CICR woni tigui comité international de la croix rouge kañumen mbaɗi ɗeɗon balle kay gam yidde fabade ɓesguji leydi ndi ha joni ko leydi Mali keddoɗen to Mopti e to Sévaré noon hebde
ñalawma hande o kay hebde visa Amérique ɓuuri webde e hebde toon litre goto walla litre goto essence walla gasoil saabu kay teskama yoga station ngaji service a yiihat station ngaji kewɗi tawa ene uddi so tawi a yi station ngaji par hasard ene jogui carburant tawata tigui ko joggula yimɓe ne deggodiri kay ne ɓaɗira juɗɗo no fewi kay tawi ko arɓe ƴewde carburant teskama kadi ewɗo saaha joni carburant one tiiɗi wonande ɓen waɗoɓe marché noir ene jeeya litre goto carburant poɗɗo yeeyde 2000 walla ko manque 2000 ene yeeye ha 4000 francs e nder leydi he noon ko caɗele bawde no fewi wonande mofti e sévaré naɓe koto leydi Nigéria paaɗena to Nigéria noon ha tengti noon to état mo Borno ene tawe to banggue rewɓaji funnague leydi ndi teskama to noon oɗo saaha kala guilay darorde lewru mai mayno ndu kay teskama ko rafi choléra kañum tigui woni ko tawete toon rafi choléra noon tugui ko feeñi toon ko tinna kay ɓe o yooɓi pittali men jettima 94 neɗɗo fodde kadi ujunnaje 7,jeetati neɗɗo ko raaɓa e oɗo rafi biteɗo choléra ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehli men Alassane Oumar Mbodja gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodja a salminama. Alassane Oumar Mbodja Alassane Oumar Mbodja a salminama. En calmitima Rali Abouba en calmini dendagal kettiyankoɓe Ayawo TV habaruji ɓe tewtiri e dongre Afrique e ñalaman o puɗoɗen ko leydi Mali toon de ko jaydiyanke biyeteɗo Chahana Takiou o wayni hen jamma makko ɗiɗaɓo toon to e nder dumburdu ko neɗɗo gandan no fewi ko fate kono jaydiyanke taw koye e nder jaydi ille mabɓe ɗi taw kanko woni gartiɗo taw ko publication woni directeur taw ko journal auditeur le 22 septembre kanko de wawi waɗde toon taw ko mandat de dépôt wonno ko ñande jettati lewru korse ujunere nogas jogom taw kadi o rewnimo ko pôle judiciaire wonde anti cybercriminalité wonande pour wawde keɓde wonde ene gueɗe ko fatti ko taw kono laamu taw ko nder oɗon institution taw ko judiciaire caggal ɗum ngal ko ɗum ɗon oɗon pôle kadi de waɗi wonde ene gueɗe ha wawde kadi ko jaggude wonde ende kadi ɗum ɗoji wonde ene gueɗe ɓe ɗum ko délit de presse ko goɗɗo taw ko jandiyanke Abdourahmane Koɗo Keita journaliste le témoin kañumne waɗa tawde ko mandat sous dépôt wonande kadi tagatare jeena lewru ndu gonɗo ɗu tawa ko kadi ko même pôle anti cybercriminalité tawa kay nde ɓe mbi wonde kadi nde police to kiddal wonande oɗo sous contrôle jihadiste de JNIM wonande kadi ko rebelle en fla guila kay nogas joyyi lewru avril e nder oɗon kadi fannu wonande kadi ko administré e nder tawde ko oɗo chef taw ko JNIM to ko leydi taw ko fatti ko to ko ɗon to Kenya ene wadde oɗo saha mo gonɗen ene wadde ko kamɓene e oɗo saha to mo gonɗen ko hunde nde ganduɗa hoore ma wonande kadi tawol ko rafi Ebola o ene wadde ko ɗum yimɓe heɓuɗo fewi wonande kadi tawol ko manifestir toon ñande talatare jeenayyi lewru ndu gonɗo ɗu toon nayi to na yukki to wuro tawata ko wongo tawata ko temedde ɗiɗi kilométre to Nairobi capitale central mo oɗon projet d' installation wonande kadi to contre ko fatte ko taw ko centre taw quarantaine destiné tawata ko fatte kadi ɓen to ɗum koye Amérique wawi kadi kono wadde wonɗe en golle taw won jaggude hanni to ko fatti kadi ɓen contamination ngaji ɗi taw ko fièvre hémorragique woni Ebola e nder environnement ɗiɗi ɗi mbatti hakkude donc police o e ɓen manifestation mbaɗi forɓe fof e neɗɗo goto o wawi kadi kono huttade hen e joomum ɗo ene wayno ko toon to ene wayno to ko taw centre Afrique de ene waɗi toon de ko jillu taw koto guniya e nder banggue tawde koye rewo wawi ɗon ko kadi funnaki wonon RDC waɗi ɗum noon ko fatti kadi oɗo épicentre mo sappo e jeeɗiɗi épidémie d'Ebola to Congo commissaire de Union européenne wawi kadi wiide wonde kadi ɗum noon ko fatti kadi égalité won état de préparation won gestion ɗin crise aji ma mbaw kadi mbaɗaji ñande jeetati lewru to ko ndu gonɗo ɗu toon to Addis Abeba taw ko joɗɗorde centre africain monande contrôle taw prévention des maladies taw ko Africa taw ko CDC wawde kadi wattude taw ko soutien ko fatti toon Union européenne e nder oɗo crise taw ko sanitaire ene wayno ko fatti kadi e banggueji goɗɗi ene wayno sifɗiɗo RDC ene wayno wawa administré temedde joyyi sappo e joyyi taw ko cas taw ko tewtuɗo wonande kadi capanɗe jeenayyi e goho taw ɓe ruttiɓe waɗi Ouganda sappo e jeenayyi cas confirmé e nder ɗiɗo taw kadi ko mayɓe hen ɗo ene wayno de ko fatti noon e toon to
Cameroun ene wadde oɗo sahaa mo gonɗen Cameroun one ko fatti kadi toon to baŋnge bac en anglais portable suite taw ɗo fuuti to sujet mbawi waɗede ɗum noon waɗi tan portable e nder ɗum no gouvernement o tawti huppusi ma on joni jonti ɗi fota kadi taw suite fate exemple baccalauréat anglophone woni GCE caggal kay nde mbaɗi épreuve aji dittude e taw examen mbawi won wadde keɓal e feccude gonɗen tawata ko baŋnge ko wonata ko réseaux sociaux ji ɓe mbawi kadi recensé den e ɗum noon kadi ƴettude wonɗe ɓuri wona ko jeetati lewru ndu gonɗen ndu e ɗum noon ko waɗani kadi ko fatti kadi e nogas lewru juin ha ɗiɗi taw ko juillet ewande temps juɓɓude ndi wawde famde fawde kadi dirtide kewdi ni e wawde kadi wadde kadi taw ko nouvelle épreuve wonande kadi oɗon fannu a gonaɗo haali Abouba ko ɗum ɗo tonguɗen hawruji men e dongre Afrique ñalaman ɗo taw wonno koye dade musidɗo moon Assoumane Mbodj ko saabu ɗo ngam weltare Ayaw TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko andude kabaruji men nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Mouhamadou mo ceerno Amadou Nene to Kahiri ko on takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siliba to Madiane ha to galle makko Sama Sa Killinkara Kahiri ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK8 Nouakchott ha to Dudal Haramayni Sharifayni ngal ceerno Amadou Dia to Almadi ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Mamoudou Waddou to cité Yembel Sekna Dakar e ko taari ɗum kala habruji men jolam jabiri koto Moyen-Orient puɗɗoɗen armée leydi Iran ɓe kolliri tigui wonde holliri wonde alarba hande o 10 lewru juin wonde kay ɓe mbaɗi bombardement ji mabɓe e nder base uji militaire ɗi dowlaji denduɗe Amérique tawtiɗi e nder golfe ɓe kolliri noon ɓe mbaɗi ɗum koye mbadi joftigu woni ko wiyete représailles caggal kay nde dowlaji denduɗe Amérique wonno bombardement wonno e mabɓe bombardement e nder fande Dormuz leydi Iran holliri wonde ɓe ɗiɓi hélicoptère dowlaji denduɗe Amérique sara détroit Dormuz ko noon kadi Donald Trump tengtini on kabaru wonde kay armée wiyete les gardiens de la révolution ɓe liɓi hélicoptère goto tawi ko hélicoptère dowlaji denduɗi Amérique côté leydi Iran paaɗen e nder réseaux sociaux ji sarima no fewi kay wiyede wonde kay e wondude sarima no fewi e nder réseaux sociaux ji sarima kadi oɗo image woni ngal ɗo natal ɓoso walla hollirede kay wonde avion tawi ko avion civil en ene yani e nder désert wiyede kay wonde ko koninkoɓe les gardiens de la révolution woni koninkoɓe leydi Iran kañumen jandini on avion tawi ko par erreur ɓe kolliri kadi e nder réseaux sociaux ji nder kabaru e wonde on avion ko avion civil en tawi ko umminoɓe hijjore toon to suudu Kaaba on réseau noon walla bien on information koko wiyete Infox woni tigui ko kabaru mo wodani ko hunde nde wodani ko montage kono noon kadi ɓe kolliri kadi wonde avion o yani ko sa Karbala ɗum noon ko kabaru mo wodani laamu leydi Iran e laamu leydi Irak kala ɓe jeddi oɗon kabaru ha suuri ladde ɓe kolliri kadi wonde oɗon ko kabaru mo wodani koto leydi Pakistan paaɗen leydi Pakistan laamu Pakistan ɓe tengtini woni ɓe mbaɗi confirmé kabaru kay wiyede wonde ɓe mbaɗi bombardement ji musi no fewi e dow kerol hakkude mabɓe e Afghanistan ɓe kolliri ɗum woodi ko kabaru goɗɗo kono ɓe toɓɓi kay ko ɓeeɗo tawi ko pelle joguitiɓe tawateɓe e nder ndeɗon fande e dow kerol tawi tigui ko gollotoɓe walla bien ko taliban Pakistan naɓe ko ɓen ɓe toɓɓi kay ɓe mbaɗi ɗiɗon bombardement ko famdi kala fodde nogas e jeegomo neɗɗo wasi hen pittali men Kabul noon holliri kay ina tawe e nder waraɓe he Kabul woni lamorgo leydi Afghanistan woni tigui e nder ɓen waraɓe wona tan taliban Pakistan hay jambureɓe woni civil ene tawe hen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruji mon e demgal Pulaar e sowte ko musidɗo moon sehli moon haali Abouba to karallagal ha mbawon yidde banggue nete ɓoto ko Saydou Abouba so tawi ko roɓino Afrique ko Alassane Oumar Mbodj to wuuro teddugo Madina Gounass ko Amadou Samba Lo ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogumi jogo on.